بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، إخواني في الله، بندم تندب أن شلم نام أن جورام كابو جابي أرقو أن جدام أن كرسنام أن منتام أن جتام تغل بدورنا الله غاغ أرواند نجتو دن مرهواتاند نجول دن أون برنا دو بند محمد صلوات الله وسلامه عليه المبعوث رحمة للعالمين نل دا دن جورو ونان دو بندر جوان انان دو هند ما يرد سمور من اندراند مريم البطول مريم جمراد سبحانه وتعالى ويوم نحصر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا على كل حال كان جمراد سبحانه وتعالى وي نياند min dendini hulbe Allah de milladun adama hayati akhir kullodo Allah e der besngu adama fofo badi chogde mbade diddal goral horon ina payta jom yurmendo Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله أي كوني يودينغال تشغل كوني موجينغال تشغل يو الله واتمين مغل كوني ندوكو يرميني كوني ندوكو ولي كوني ندوكو دغمي كوني ندوكو أوري نغال دو دنتال أور نغال جون نغال موجال نغاري يو الله واتمين مغل فوفو سوغي fewdi Allah wofdan ko diddal goral bajo yalla watungal diddal Muhammadu ni ardi annabaabe Allah en la benen dewi hen sahabaabe en dewi hen tabiina en dewi hen rewno be lawul mabbe benen en dewi chagal hen Allahu akbar hay goro hulani hay goro hersani hay goro fayani hay goto gidak Allahu akbar wa nasugu al mujrimin allawi min chogga wadam boni be en ben ila jahannam ben fewde jingul jahannam wirdam ko be jolobe ko jordude Allahu akbar la ilaha illa Allah yu Allah dandu en hebe yu Allah dandu en bon ngal do didalne yu Allah wodin en ngal يا الله دندو هن بابي راب من ايوم راب من ابيبي يوم راب من ربي ورب ابسنجوج من اسوديب من تاني راب من نجات راب من ان الله بي ان ين لا يملكون الصفات اي ان ين بنجوغاكي اي بلاماكي تفورند بنجوغاكي كوبي هونو كونو بيان نوكو ساجاكي tefana temedere dowol temel dum do be gandi de ko fenande wodanno ay ala kulliha ala kulliha ay ala kulliha ala kulliha jonnon ay illa sawana man ittakhaz on jogirido jaggunodo en dar rahmani ga alla ahadan aji هنا دي بندمن هو شهادة أن لا إله إلا الله الله أكبر ونجي قرم ابن عباس بي ودو أهدي وشهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن لا إله إلا الله
Allahu akbar. O joni fewde Allah ay ila Allah min al-hawl wal quwwati wa la yarju illa Allah. Ko do adi Ibn Abbas wi ko jakkirade e shahadatu Allah ilaha illa Allah. Es joniade Allah an ala sembe ala dole ala ko jortida so wona fewde Allah teddudo tawdo ko do adi neddo jogosto ay so wona nangunodo adi Allah adi makko ko nange shahadatu Allah ilaha illa Allah mo natiri islamo o wurde hen o mayde hen o wurde hen o mayde hen ko shahadatu o yamiri ko o golla dum ko shahadatu o adi makko o dacca dum on jii de rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa Allah haqqan dakhala al janna e man qala la ilaha illa Allah mukhlishan dakhala al janna dana la dal sallallahu alaihi wasallam isawi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu nara labbinu nara al janna bima ikhlasuha ya rasulullah sababu binna la dal hol ko labbintu dum o wi labbin gon mo antu hajisu bi maharam li maharamatillah perna dum dogna dum goddisana dum ko Allah haji ko wana adri la ilaha illa Allah te ade jorti ko goddo nanan ma al janna ade jorti won gaddudo ko buri ko nela buru ko buri dum do ko won gaddudo ko buri la ilaha illa Allah ade jorti dum ay andeka a gongdinan dum wa asadu anna muhammadar rasulillah ade jorti ade jogi ko buri ko nela da Allah aduno ko ade jogi ko buri qur'ana an anangani to Allah adi nangudi to Allah adi ko wiide ashhadu an la ilaha illa Allah nangir da hen keda tagal nelado Allah ay keda tagal nelado Allah tefa pele koyde nelado Allah ndefta ay barake nelado Allah watatbi asar rasulillah ndefta pele koyde nelado Allah keda tagal makko mbasa adisaade mbasa saunaade ay bayan ben nanda ay humul jina zakarahumullah ha zakarahumullah fi surati alhujurat ya ayyuha allazina amanu ya ayyuhallazina man tattaqullah e mon julbe kulli allah la tugaddimu bayna yaday illah ya ayyuhallazina amanu la tugaddimu bayna yaday illah wa rasulih ehi mon julbe kule allah woto gardirida e dewal allah he allah e nelado mum kede tiagal woto gullaha kule allah artisade nelado allah dum non banda men jomirado subhanahu wa ta'ala wi illa sawana man ittakhaza on jogirido andar rahmani so allah ro ahadan adi onanti shahadatu la ilaha illa allah o golli muktada mudum ko hadi ko o woppi ko yamiri ko o waɗi oɗo woni nanguɗo to Allah ahadi ayi oɗo woni jogiɗo tefanowo ɗum ko adi foof ko shahada tan la ilaha illallah o tefanamo kono wona sek tefantamo kam wona turadisme tefantamo kam wona gadiryenke tefantamo wona khalwati tefantamo wona naksa bandi tefantamo ala wana muhammadul ghulami tefantamu ala tefantam ngai ko do adi shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadur rasulullah wal qiyam bi haqqiha ay o daro e haqqimu ay o rena haqqimu on woni mo ganduda jogiri ma to allah adi dum non bandamen nange e Allah ahadi ayyuhan nas ehe mon yimbe ayyuhal muslimun ehe mon jul e ayyuman amana bi muhammadin rasulan ehe mon gombinde muhammadu ko nelado
attakhiz indallahi ahadan nangur allah ahad olon nanga ashhadu an la ilaha illallah wal qiyamu bihaqqi inda rabbil hakim mudum ko dum do woni a jogi himar allah hadi odo adi woni dando odo adi woni malno odo adi woni mo ganduda sa nange mudum amalam ala kulli hal sa nange amalam nande jonnon on yi tagal dum bedo be mbi wagalu takhazar rahmanu walada be mbi allah day jogi rima biddo allah dani hammadi o dani debbo o jibini afo وقالوا اتخذ الرحمن ولدا من بي الله جوغي ريما بيد اي الله ولا قد جيتم الله كو غونغ اون جيت غادي سي ان هوند ايدن بوند ها هوند بوند ساني اي هوند بوند على كل حال هوند بوند بوند اي ادونا ها بوند بوند da ganduda e ala ko dum foti mawnude aduna ay wa hana waji goddo kala non o fi kulli shay'in aya lahu aya tadullu ala annahu wahid o wi kala hunde ko jiida e aduna kala hunde ko jiida e aduna ko kawisi ina tindina e goton fagu Allah ina tindina e ngortan fago Allah ay takadu samawatu asmanuji di ina deba an yata fadlan ndedi peddito minu e ngoldo kongul watan sagul ardu leydi di fecho watakhirul jibalu fukko kaje de haddan tokki sande antuma da'awnde benno danilir rahmani wonande Allah wala dan biddo wondi ko mayan ba ghilir rahmani an yatakhiz wal wondi ni ko wonde de hananani Allah ko Allah hananani Allah nangude biddo faranani Allah nangude biddo jejjinani Allah nangude biddo ngam nani ta biddo ko ha gollanma wala ha fuftinma Allah kanyum sokalani ballidido o sokalani wallede kanko ko jom sembe mo sembe makko walta ko ala kulli hal woni ko o mayen bi woni ko hananani ni lirrahmani wonande Allah an yattakhizana nangida wala dan danyata biddo kullu in wanani kullu kala man fi samawati to gondo to asmanuji ay man ko nakira tufid lil umumi hol ko wadaten fa ko umumi ko dendangal ko dendangal on gondu fi samawati to asmanu ju won ardi e leydi illa so wona ati rahmani abdan ko arhay Allah ne maccu kini ina woni maccu de kay wona ina woni biddo kay ina nyaaje Allah ko ne maccu kini taaje de ngar ko ne ngoni maccu do malaikaaji ko non ndiyam ko non hendu fofo ko jiyaabe Allah lagat ko goonga ahsahum o kontide wa abdahum o limi be abdan limore fofo nanto Allah foko ko lima leydi ndi wonani gabbel to nder jeedo birum to so wona Allah kanyum nana wadi dum nder deftere so wela mo e malika yi nder leydi jeedo bir magal gabbel man wi njore ngadno yegam wala o yengil argil ar yes makko ngil sek leydi ngil ar ngil noto ndaka wo kulluhum dendangalhum e wo kullul khalaik kala tagore nde ko taga aatihi ma arama ko yawmal qiyamati nyande dar fardan gotel ardai makko wonana arda diddal ala kulli ha dum non de ko banda men on di sirku billahi no way bond on di musirikin en ko kala be ngoppani ha hande ko wiide muhammadu taga koy allah muhammad kam wiino o wi annasara o wi julbe woto jettine kam na annasara en jettini isa do wiide isa ummi koy allah ko bi allah joni no kankone be mbi ta gorande koy makko taga
على كل حال على كل حال محمد كم يجي يوم نجي بام نجي مام نجي يوم نجي مام روي راجع آدم كوي مم تجا بندم أي كلهم كم بفوف آتيه ما بنجر مكو يوم القيامة كنيا دار الجلد فردن غوتل غوتل هاي غوت أرتاي شرنمو أرتاي يوما أرتاي باما من فوجدون كغور غور فاقمودون تجعلهم جميرا سبحانه وتعالى وين تبتي الذين بين آمنوا غونغين الله وامل الصالحات بنقول مجمعين دائما الإيمان بالله والعمل الصالح تومان غونغين الله أو غور أو غور المج بيدو كوبي فوني بين الله وي سيجعل ان في ودان لهم ونن دي الرحمن جميور من ودان جلي اي جلي ما كوي الله او يدب على كل حال الله فانما كونكي يسرناه من نوني او دو قران بلسانك ادم غلما لتبشر سبها بلتن ربي مودم المتقون هول بالله بي. هول بالله بي. على كل حال اي وتون زيرن جيرتين ابي امودم غومان يمبه لودان موكي بي بي. مجو بي بي. فوي بي بي. داي بي بي. ada yanana sa gongdini muhammad wana nelada alla wareo wallahi ka puido ka mukido ka puido ka mukido wallahi ka neddo daido hono neddo hom tirtuma ha biya odo muhammad mallawi kafa billahi shahidan alla sedibe ko ko nelada mum jonum biyeda goddo ray ma wi ma ene ummi ala zeri wi ma e odo muhammad wana woreo gongdina dum alla wi no foti kam hono foti wa kam hono foti ay wa o ko wawul haliya wal hal kam hono foti ahlaknakum min kalki dablahum ko adi be do yimbe hande min garnine segloji hal ta yisum yadi adatini min hum mabbe min ahadin hande hay gor أو تسمعوا لهم ركزان ولا دانا نانا بنيو مند بما كاري ملون غاي ملون غاي ساكنون ويد إنا حال دين لا دان لكو ما يدو دو جنر إنا أرى إنا نورو دواني فو كني من لا دان لكو انتن جيو تيد وفل لك أيها الكاذب مرما أن تنو جورتوري دو پيبتن دين فيم دي نلا دان لكو nana indir aljanna ji haajim ko yarni yewrdayma marma ko zenela di yartudina wawa o yewti jamanu makko yewti o tacci cangul mayde cangul ngurlama tacci dum ana re cangul mayda hetruito ahbi barzak hay goro wartu de so wana nyande darnga allahu akbar joni mayde bebe allahi ngel wondo tinda goto mabbe artiste kan wi sey kumar feñir ho hande o ga feñi ga hand e sey kumar nan en riyam hono wadi tabal ni ande ko sey ko arti kadi tamta sey ko waram ruto dagam der joni faari ko endo wana kam arsa arti ga kam fonno ko arti wura hande martabu mum na wura e marti ni weno sey ko arti hande nan dagam der darni ton al zarde mudum al janna nan wuri hen ina no dimbe namno ko sey kumar yiyam o yiyam ha bombe emonto wettabal makko o moyeya ha emonto e sey kumar maye tamper ummo kadi non ka hayno wurdi ko golli go ko bombe tawete handi no wadi tabal mudum no tabal mun jewa ini ye njawon endo ko allahu akbar ayu hal ka butil al kharasul allahu ni feno e fi binto walla awal tasma allahum rikzam walla wonde nanan da be nyumande walla soño soño nyumbande tari nan ga dar dar woni mamam nan do nyumbo anani du wonde nan da may do ne nyumbo walla are ma wi ne bañima ala du wodan dum ko fenand bandamen dum ko fenand dum ko fenand e tiagal ndiotinde ndedo simore
en janyaki non no feewi e ala kulli hal joni eden nata inde do simore eden nata inde do simore wiitende daha e ala kulli hal inde do simore ndi jippi e quand Makkie parce que quand Mohammed woni Makkande wi amande jippi ko nyande Mohammed yaano daifde in art don de jippi dum tagi de ay woni jinneji dawnodi ne jilo yo Mohammed dubi cefande ne be kada ngabude do bino ngabbo fo fie de zatal suma dem bi yo non enen dal dubi cefande ene ngabbanno do eden danyanno ron gande eden kedotono malaikaji en kadama en ganda joni be kam so tawi wonde leydi be Allah yidi ko fewnude be walla o yidi ko halkude be dawi dente mabbe be ndawa be mbi ko dawnoɓe banginini ma o kawroye Mohammadou Daif nde ɓe gari tan ɓe tawi omo dursito nde ɗo simore ay nde ɓe tawi tan ɓuran omo dursito tan ngalum sutu ɓe mbi keɗoɗe keɗoɗe ayi ndewo jofni simore nde tan walla ila qawmihim mundirina hankadi ɓe pew ɓe dutti fewde yimɓe mabɓe ɓe mbaajo ayɓe mbi samina kitaban untina min baadi Moussa ɓe mbi min nani deftere jippinande caggal Moussa par ce que ɓe tawi ɗo ɓisa Moussa jomiraɗo wiɗa ha mi wondiri ɗe ɗo karfeje ɗiɗi ala kulli hal e ɗeɗo karfeje ɓe mbi ɗe mbaɗira e Qur'ana he ko andinde hay goto wawa wadde wonno hono ɓuraɗo ala kulli hal kanji ɗiɗi fo noon koɗo inde Allah da hir ko inde Allah ha o goto hun o on goto ko inde Allah Allah wima anzalna min jippinirani aleyka e dow maɗa al qur'ana oɗo qur'ana li tasga sibu ha kiiteɗa ala sahibul qur'ana kay denɗo qur'ana mo qur'ana kadi mo jippina e dow mum won kay wona ha malkise ala Allah wi illa so wona tazkira ko waaji tan ko siftindi tan limanno on kadi yahsa kulowo Allah siftinde Allah noon ko kulowo ɗum siftinde Allah ko kulowo ɗum siftinde Allah ko ganduɗo Allah siftinde Allah ko jiɗɗo Allah siftinde Allah ko gonɗinɗo Allah liman yahsa ko on kulɗo Allah kono kay ala kulli hal tan jilan ko jippindi mimmanno on ummorde to on khalaqal ard takdu leydi wassamawati lula e ɗin asamaji asamanuji towɗi dayodirɗi ɗi calɗi nangani arrahmanu hono oɗo Allah jom jurum jurumrondi ndi alal arsi koye dow arsi he astawa o fotodiroy ayi jonnon ɓeɗo nanɗo jeddodire humam binneɓe majjuɓe musirikina en Allah wi arrahmanu alal arsi istawa Allah koye dow anki arsi mum he fotodiri ɓe mbima ɓe mbima wahabi en ko ɓe mbi Allah nana jooɗi dow arsi mum Allah kay wiya nana jooɗi dow arsi wiya nana leli dow arsi wiya nana tuggi dow arsi a wiyani nana soppini dow arsi ala ko Allah wi ko alal arsi istawa koto arsi makko to fotodiroy ndeka noon kadi sa wiɓe noon Allah woni ko dow ɓe mbima ɗum ɗon ko bida allahu akbar on ji oɗo korɗo mbiyanoɗo ne rimɗine joni noon nelaɗo Allah wimo gaddemo gay o ari nelaɗo Allah wimo hoto Allah woni o wi Allah woni ko dow nelaɗo wimo goppe mum yoya o yorim o rimɗi joni noon ande hande woto wi Allah woni ko dow eyi ora par ce que sa wiyama mbiya innallaha makum Allah kayne wonde mene gandal mum gam to gonɗa fo Allah ne wonde ma se goniɗiɗe Allah wonde men se goni tan Allah wonde men ɗo coppiniɗa aɗa wofo Allah ɗo Allah ne darma ne wonde ma
ala do cippinda do dabra neddo do ala dabra do bukk e leydi alla kay mun ndarama e cippinda ada wada trompete debbo janano do alla ndarama kono ada tanon kan gol ala la sisma koydum arsima ko o fotondira la wina wadani mo ma fi samawati hono den wondeta samanuji won o ma fi lardi e kadi dendangal ko woni ga leydi o ma baynuma ko woni hakkunde majji hakkunde leydi asaman hakkunde asaman asaman hakkunde leydi leydi o ma tata sara ko woni lesi kadi njeeɗe ɓiri allah fof ina ndara ɗum kadi ina wodanimo wa in tajhar noon an sa feññini bil gawli e konngudi ala kulli hal konngudi bonɗi walla moƴƴi an fa inno hono kanko allah yalamu omo andi a sirra ko suuɗi e woma ko wirni woma ahfa e ko suuɗi allah ne andi birniɗi ina andi cuuɗiɗi ala kulli ha allah mbajiri joom mbawɗe goto petto perello o kanko omo andi ko suuɗi omo andi ko wirni e ko suuɗi allah hono kanko allah o la ilaha deweteɗo ala e gonga illa huwa so wona kanko lahul asmaul husna ina wodani allah inɗe moƴƴe allah ina wodani ɗum inɗe moƴƴe a lahul asmaul husna inɗe moƴƴe ina godani ɗum allah ala kulli hal joni noon hoto jinneji ɗi tawno ɗo nde o ari ɗo kanko mouhammadou allah wi wo hal ataka yeeti arino e ma hadisu moussa yewtere moussa woni histoire moussa tindol moussa dartol moussa gurdam moussa nde o ummi madiyana nde o yehi to madiyana to gorko birnoɗo yasarun o woni toon o aynani ɗum o resi ɓiyum o arti omo ara kankoye joom suudu makko e ɓinguel makko e ala kulli hal e tawoynoɗomo toono nde ɓe garata ko jamma one ɓuuɓi ha wayno yelumere ina ɓuuɓi ay isra a naran o soyni jeygol e nder jeng jengata jamma goyno huuɓa fagala o wiiɗi aali hi wonande gal yimɓe makko ɓe yimko pade kam ɗo jooɗo ɗe garo ɗe ñiɓi ɗe inini min anastu naran mi leƴƴima jeygol la alli e yama joom min aati kom mi addan on min ha e maggol mbi gabasin e docetal awalla ajiɗu mi daña alam naari e dow jeygol e hudan peewal allahu akbar kanko yaruno ko hudan koɓe majjuɓe laawol battowo e laawol wallahi kanko kadi o tawi kanko ni ko majjuɗo to banggue allah goram ay falamma ataha nde o ari hen tan nuudiye o nodda ya moussa e hima moussa innino min ana min woni rabbu ko joomi allahu akbar la ilaha illa llah est ce que koni allah goram ko moussa ay o wi alam naari hudan o wi hammi daña e jeygol hotta issa jaaballahu gawlahu allah jaabima konngol moussa nde o wi ay hal ajidu allah naari hudanmi da e jeygol wallahi ɓayro tawi ɗon allah kay o dañi peewal o dañi peewal aduna e laakar ay innino min allah wimo ana rabbu ko woni joome fakala ɓortuna alayka paɗe ma innako an bilwadi lmuqaddasi ɗuwa ay gonɗa koye cangol cangol lamgol biyetegol ɗuwa joni banda men holkoɓe mbi moussa allah e makko majjiɗo mbi o jogino ko paɗe laral mbabba eyyi ɗum tagui allah wi yo ɓortu paɗe makko ɗe ala kulli hal e joni oɗon cikki e sibo ko majjere tan ɓorninon moussa paɗe mum paɗe guru
sen jeewi hande onon fulɓe wonko cifantomi on Moussa yaano ko ƴeewoyde ko dañi ko habre ko habre Fir'auna ndel omo rimɗene leñol makko ɗum noon onon fulɓe wonko kaalami on ko fulɓe tan gandi ɗum oɗon gandi sa ɓornima laral sa yiɗi taƴa paɗe ma laral nguru mbabba wodano mbaɗɗa sa ɓornima mabɓe maɗe a naate galle lamɗo ngu laamu a dari a darima hakkunde galle laamu lamɗo ngu laamu firtima ɗum onon fulɓe oɗon gandi ɗum walla ga darima hakkunde galle gaño on galle firtima so wona Allah haɗi ɗum oɗon gandi ɗum ndeka paɗe ɗe ko ɗiɗi Moussa son ƴeewi yakare muɗum gam mbaɗo kono bani Israila en ni wona yaade Moussa ina Allah e mum majjude ne ɓorno kuru nguru mbabba ala ɗo oɗon iide gon ko mijo majjungo noon eyyi wa ana no min akhtartuka mi suɓimama ay mi suɓimama holɗum sibu nelalam ngal wallahi Allah suɓimomo e nder bani Israila fof ko Allah waɗi kalimullahi kaldowo yaw Allah wi fasta mi heɗo lima yuha ko wayetema ko ñumbanteɗa ko Allah holko adi wiidemo innanina min ana llahu la ilaha illa ana Allah wi innani mina min ana min woni Allahu Allah la ilaha dewteɗo la illa ana so wona min joni noon banna men ko tagui Moussa wonano majjuɗo Moussa ko jangunoɗo Moussa ko ingénieur Moussa ko architecte kono Moussa jaɓano la yuminuna be wujude ilahi Allah o jaɓano Allah ne woodi par ce que o wi bani Israila so Allah ne woodimo Allah wonon duuɓi temedde nayyi hande o nder maccu ngaako Fir'auna rewɓe mum no koyne mawɓe mum ne mbare oɗon lebte ala ko jeeyɗon tan pini kon dawneteɓe ɗum wonno konngol Moussa ayi a wadde Allah adi wi ko min miɗo wooɗi innani ana llahu min woni Allah miɗo wooɗi noon la ilaha deweteɗo ala illa ana so wona min ayi e fa abuduni rewam ala kulli hal fa abuduni rewam waagimi salata darano juulu li zikri ngam siftordemi kadi inna tabri assaata daranga aatiya tun koko arata akaadumi ɗeɓtan ukfiha sudde ɗum li tujusa sibu ha yoɓe kullu nafsin kala fittandu bima tasaa eyi jaafo ɗum ojo o juuti eyi kono tan ko tawi miɗo weltirene nder ɓurana hen miɗo muti hen miɗo yejjiti ayi innanina mi ayi a kaadu miɗo ɗeɓi tan ukfi ha sudde ɗum kullu nafsin bela fittandu li tujusa ha yoɓe kullu nafsin kala fittandu bima tasaa ko ndu gollata ko asayu billugal arab oɗo sayu ko golle oɗo sayu ko golle ɗum noon Allah wi fala ye suddannaka ayi woto fale an ha gañande dargo malla yumminu biha mo gonɗinani dargo so falimama tan a maayi ndewata koko Allah yiɗa kadi watta ba on ne rewi hawa hum belemma mum aɗa yenna o bi o ñalama dargo kañum woni dandowo walla ko ceerno mum woni dandowo o gam sa rewi ɗum e booram gam on gonɗinani darga noon on gonɗinani Allah o gonɗinani darga gonɗino darga ina andi darga hay goto ala dandowo so wonama Allah dandi mo golle mum moƴƴe dandi eyi botte ba ina rewi hawa hu belemma fitanum fa tarda sa waɗi noon tan kalkoɗa tan on wallahi sa rewi on halkoto sa rewi on a halki hoore ma gam sa rewi kalkiɗo hoto paaɗa iɗal halaki fewde halkara sa rewi on mo Allah kalkiɗo hoto paaɗa e halkara ala kulli hal ndeka sa rewe neɗɗo o fewru ma koto fayito hol toon sa fere pewɗo fewru ma koye peewal sa rewe
وين فور ما كوي هالكار على كلها فتر جملة يوم تلك بيمينك يا موسى إيما موسى هول كون الجنغ ما نعمه قال هي عساي أتلقى عليها وأهوس بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى موسى وي لم تكو ثورم أتى وكا على من تجوا إمير وأهوس بها من سمير نكد سمير بها أيدو إمير على غنم من سمير ها أي من سمير أنا دمير مسمير هاك ومسمير أي تانج ولي كدين وارن فيها إمير معارب قد أخرى قد بس كمرين ترى وارن تزوج نفوف جونون جومرا سبحانه وتعالى بما ألقيها يدون فألقى هارون بيدين الليل دهن فإذا هي عندك عندك هاي يدون دون تنقول التسعة إن إن هي هذا لا إله إلا تم موسى دنجي بيشرد موسى سوري بيشرد غبري الله يمو خذ قال خذها الله يمو ننقو ولا تخاف ورهول سنعيدها ممرت سيرتها الأولى وسيف ما يرون دوان وندوان تصور ورهول عند موسى قبري والله موسى مدبرا موسى رمتي قبري أي أي الله يمو على دره إنك من الآمنين كوي هو اللي من جهلا أي جنن جميرا سبحانه وتعالى اوي على كل حال اي ودم يدك بيت جونغ مانغو الى جنابك فيود ا ولا جناحك ا اناف دما تخرج جلتنا بيضاء ان رن من ان الليل من غير سوء انت وانا نيو آية كوكابي شكرا قد لنريك منهم كل ما من آياتنا الكبرى كاوي ساجة من مودي ونجي بعد موسى قد ديدي لنقول نجوني الله كيمو لمتني قد ديدي بعد دي ساورو اجونو لمنون سنجيوي ونم بني إسرائيل كفول بن جوغنو اغاند فوق بن جوغنو دين غاند njeccirinan mi ko beedo wiobe Musa ko majjudo wonno ha ina ha borni pade mbabbe de pade mbabbe ko dabare wonno de do pade laral mbabbe mi de hala nab sa modi de badirte sa wadide dun ko gande fulbe de gande dum adari me galle glamdo ngulam firtima on lambro bonno o toño mo kala ne badda dum fulbe ndarra demal gal wala gany on gal firtima de kanon Musa sa jemen on bang basen yidi fa majjerto pade de ko didi Allah hokkimo gede didi hokkimo sawru e jungo fedo ko habire fir'auna ala kulliha أي على كلها إجون الله بي ألقيها يا موسى بدون فألقى فإذا هي عندك عندك خير خير كيف فهي حية وانتين قالوا أن تسائين يا قال خذها نم ولا تخف ورهول أي ورهول سنعيدها من دتن سيرتها الأولى سيف ميرو قدنو ودمم يدك بتجنغ ما إلى جناهك لس جنغ ما تخرج جلتنا بيضاء إن الرنوي من غير سوء انت وانا وانداني آية كوكاوي سخرى قد لنريك سبهم من كل ما من آياتنا الكبرى إكاوي ساجم اذهب إلى فرعون يا فرعون إنه كان فرعون دغا أبوي هلوم أبوي خوي هرمكو الله
ما علمت لكم من إله غيري. قال يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. إيه من دنتال موجب ما عندناني وان دوته دوكو جيدا يم أي إنه داغا أبري. قال موسى ربي سرح لي سرري الله يا نيانم برنام دي موسى ني وونو كو جاودو هابد كو متنو دي جيجام سرح لي سرري يا نيانم بيتم دي هون فوتان هجاي برنام اي يين موسى كو ادي نام نادي الله وسرح لي سرري يا نيانم بيتم دي هو كام مونيال نداك بني ادم يانغي ina fodi suba ko nam ne dal yo Allah rokku muñal o yassir li amri newna nam fiyaka mo fiyamo newna nam dum wa halul fibtu ugdatan fimde min lisani e dem galam fibtu nam dem galam ay hammi wala fami wawa mi wawa hal be bin Musa dem gal gal ne takki ko cumno do e cugaku de bi fir'aun yo jettu julmero wada jung hunuko ay yafgahu gawli be pama yimbe be pama kungudam di waja'al li wadanam waziran chuk min ahli tay koy bandam koy yimbam harun wad harun akhi minyam wasjud bi sukkin emak azri chagalam yore chagalam wasriku ya rendinu fi amri fi agamulun anna bagal ngal فقال له وهبنا له أخاه هارون نبيا ومن رحمتنا الله من دك أي بيمكو جرم أمنه هارون من بعد ما نجاي أي وزركو في أمري في أكم أكن كون حكمه أن باقل هلن كاي نسبه كم من تبهين ودمار كثيرا كهي ونذكره من جنك ما كدي كثيرا كهي إنك أنن كنت لاردا بناء امن بصيرا كاجيو ندنا ترين من ادن دار من رين من جيا من ادان من بيرو جار هاويكو الله هايم بمباتي وندي سدوم سا وندي في فرعون سا فين تند فو ستاي وندي في فرعون واري غام ند هاناني وندي في فرعون نو واي هاند تدودني وند تا كوي فيناند dum be jafara ko dum gala allawi utiyata su alaka adna ma ajaba ma namne ma ya musa an musa ay walagat ko gonga man nan min badina nema amen alayka e do ma mar nukhra bangi god ay iz awhayna andi min bahi lungini odo wayu ko lunginde ila wana wayu allah na halda yuma ko lungin mo odo ko lunginde ay allawi hono no wahyori no no lungiri no nyakini ay do ko lungin no na wahyet ngam wahyet e ko nilabe Allah ay Maryam e Yusuf be do fo ko lunginabe ala kulliha ko lunginabe so wana non Maryam made ko de feñani mo ko gorko de halani mo ko addanno mo ko kon ardina ko e gorko non sifa gorko e biddo kadi halani mo don ala kulliha e izituma awhayna min lungini ila ummika fawda yumma ma yuha ko lungina ko holdum min lungu aniki fihi weddon weddongil wangil fitabuti e der wakande he keso fakzi fihi timpo keso fil yammi e tewru he fal yulgi hil yammu Allah yamiri woy hono tewru ndu ay yo wedde yom bi sahili moral ya khudhu nangam aduun li ganyam min Allah wa aduun lahu e ganyu wonandem Allahu akbar ko dogate na ko be dogan no ko fir'aun Allah rutti cugalel ngel nayi dum to gal fir'aun sayi Allah nayi ton ko ton Allah nandi ko ton ngel hisar ala kulli hal wal gaydum beddimi alayka e do ma mahabbatan gilli min umur da Musa podo mu fo yida dum wali tusna sibha ngolleda ala ayni e gidam izduma tamsi ndiyar ukhtu ko hono bande debbo Maryam
fataqulu ina wi hal adullukum yati mi tindina on ala man yakfuluhu ne hano on allahi faraja'naka min duttika ila ummika fewde nen duttuma fewde nen ma kay mbela han taqarra sibu hawa momta aynu ha gide ma gite makko wala tahzana o wasa sunade ay wagatal ma ngonda don maunda wagatal nafsan barda hore fa najjaynaka min danduma min alghammi e cadel ufattanak min pinnin ma min jaribna futunan kala jarabuyaji fa labisa nyibda sinina dubi fi ahli madyan yimbe madyan summa defti jita jonnon garda ala gadirin e dow do ko hoddire fodore ya musa an musa de podernman wasdana atuka li nafsi min subani mama fi min subani ma horam izhab ya antan anu akhuka abi yumma bi ayati e kawisa jamdi anna bagal ngal nelal ngal den ka allah ka sawrundu jungo ngo dem ngal saharani neddo tan jabba wala tan ya wota jebo de fi zikri e siftun e jangtaade minde azaba anje ila fir'auna fewde fir'auna innahu kanko fir'auna daga o bewi faqula mbiyene lahu wonande mo gawlan kongol leeyinan non mojjol ay la'allahu mbela yatazakkaru mbela mo siftara allah o yakhsa wala o hula allah onon gandi kam dum do kam ko waji fir'auna kam hulani hulata allah ala kulli ha ay beru sa jeewi be mbima izhab ay anta wa khu be mbima bi hujaji wa barahini wa mu'jizati e dalil lajam e hujjajam e kawisajam ala kulli ha izhab anje ila fir'auna e fewde awdo fir'auna hono birno do fini ayni innahu no kanko daga o bewi faqula lahu biyanem gawlal leynan kongoli newidi la'allahum bela kanko yatazakkaru o siftora allah o yakhsa wala o hula ala kulliha awa jonnon de be jetti fir'auna d'abord hadde holko be mbi d'abord qala rabbana innana nakhaf an yafrud alayna aw yadaka awa jonnon on gandi fir'auna ne hulbini de be mbi jomem men innana minan nakhaf min kulli an yafrud alayna ndewri wata oriddata minni walla o nangamino saka min aw yataka walla o bewani o waramin gala allah wiida takafa woto kule innanin ma'akuma miɗo wonde mon asma umiɗo nanawo ara miɗo yi allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah waya limahabbatillah ala hazim koni jala bondaw ho jala bonam hooram ndaw nden ka allah ndaw gilli allah ndaw ɓural allah e konɗo ɗiɗon oɗo allah yiwoto kule innanino min maakuma miɗo wonde mon fi zahiri wal baɗini miɗosallah miɗo wonde ma on wonde ma ko feeñi e ko suuɗi min al baidi wal qaribi ayi ko woɗɗi e ko ɓalli allah ne wonde maɓɓe allah hollino ɓeeɗude kawisa allah haaldude allah tan ɓe kaala tan taw ɓe kuccide funnaangel nanotoɓe caggal maɓɗo bange hirnaange fatiya hu jettuɗemo ayi taw eɓe dengine jettuɗemo fatiya ngare makko fa guula mbiya innana minen rasula ko min nelaaɓe ɗiɗo rabbi ka joomɓe farsil mana neldu rimɗin mana wondudamen bani israil bani oɗon gandi kay ngol ɗo konngol ɗum ɗo fewnata fir'auna ayi
en bitter do seeda mbaɗen ɗo taalik Firawna wawatano gonginde Musa, sinno Musa arduno e makko ton kono no arde Muhammadu ni tan Firawna gonginanmo, ngam nde o yi haqiqa o tan o gongin. Ɓen fo eɗen gandi Firawna so daɗino ɗo maayo ɗo yedditta Musa. Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam nde o ari Abou Diali en holko wiɓe, taraktu lakum ad-dunya khaliya, mi ɗaldi on aduna o haa laaɓi haa wi cer, ngareen tawnodiren ndewen Allah goto la ilaha illallah dewteɗo Allah sowna Allah ɗum tan namnimo. Ay joni Musa ɗo tolninoɗo han hande yata ko ngaari toroɗo ina laami, yimɓe fa mbatti sujjande ɗum, so maccuɗo ɓi korɗo ɓi maccuɗo makko mo neno are makko wiimo, ar hettu caggalan mi ardoma mi holluma laawol, o faamata oɗo ko Allah nelli mo fata o ari ko wadde mo kuude eta. Eyyi o faamata ko o ari ko wadde mo kuude eta kadi ko maccuɗo. Ƴeewatani hannde ko jom wuro tan, jom wuro toroɗo, so maccuɗo are makko wi yo ar hokki ɗum jomwuragal ngal, walla yo ar tan o heeda caggal makko, o faamata oɗo yiɗi ko hel teptude to jomwuragal makko. Ala ko haali noon oɗo ko laamdu haa wi ko Allah ala kulli ha ndeka. Ayi farsil maana neldu wondude amen bani israila wala to azibhum, woto leeɓtuɓe gat ko gonga jiinaka min gadde maɗa bi ayatina kaawise min rabbi ko ummordata joomam, wassalamu e kisal ala e dow man ittaba al huda, on dewɗo peewal ala kulli ha. Innana minen ka ko gat ko gonga uuhi e wahayama longinama ilimnaɗo amen ɗo annal asaba tabiti hono leɓde mbaɗɗi ala e ko dow manno on kasdaba, pennuɗo woto walla o ɗurdi yamirore Allah nde ala kulli ha ala kulli ha. Joni noon holko oɗo fini ayni jabbaro o wi qala fa man rabbukuma, hono kam so wona jommun holi jommun ya Musa. Qala Musa wi rabbuna allazi, joomi amen aɗa woni dokkuɗo kulle seyin kala hunde gandanɗo kala hunde, khalqahu tago mum summa hada o fewna ɗum ha fewi. Qala o wi fa ma rabbul guru fa ma balul guruni lula, on ji namnal makko o kuɗaɗo namnal kulɓiningal enen ko namnal tarihiyan géographiyan namnal tarih. Ay holko Musa wimo, parce que nden Musa ala gandal mum, gala ilmu ha ende rabbi gandal mum woni ɗum ko Allah jogi ɗum fi kitabi nanta Allah e deftere laayi dillu Allah majj rabba tan majjata rabbi joomum wala yen sa yejjitta ay o namna o jaabaki namnal ngal o jaabaki. Allah di on woni mo ganduɗa jaalal arde baɗɗo leydi ma haɗan walla mi haɗan ndetteteeri o salaka o sosi o seeki waɗani wona lakum wonan ɗon fi e mayri subalal laabi laabi bolloŋaaji taliiji waanzalo jippini mina sama umara resman ma andiyam fakarajana min jaltini e majjam bihi e majjam toɓooji aswajan puɗi min naba aswajan e peeruuji puneeji min nabaatine puɗi satta ceertuɗi ɗum ne weli ɗum ne haaɗi ɗum ne lammi ɗum ne dakmi ɗum ne luuɓi ɗum ne uuri kolu ñaame war an ngayne ana amakum e nemaaji e jawɗeele mon inna tabiti fi dalika timmi e nder ɗum ɗon la ayati wonan woni kawisaji li uli nuha wonande yimɓe jomen hakkillaji en ala kulli ha. Joni noon eɗen dartoɗo haa janngo continen e yewtere
hakkunde Moussa e Harouna yiyama ma endarta mbaɗen hen taligaji. So Allah jaɓi on jarama. Wa hadhil ardil kifaya naktafi min huna inshallah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal baadila baadilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah hollu en gonga o arjuginen rewde hen, o holla en meranteere fenande, o arjuginen boɗɗitade ɗum. اللهم أنت لنا في هذه الساعات من خيرك وبركاتك كما أنزلت على أوليائك وخصص به أهبائك وزقنا برفقك وحلاوة مغفرتك وانصر لنا رحمتك التي وسعت كل شيء وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نزوان إجابة ومغفرة وعافية تأم الهادرين والغائبين الأحياء منا والأموات يا أرحم الراحمين. اللهم لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا ما رجوناك واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.